Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi hettaade Ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dennde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, hetto Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon ko aan e miin e enen fof. Kettode yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. Kettode yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo naatnu en heen. Hannde ko hoore biir 9 lewru siilo, woni gooɓuru, hitaande 2020. En ngartii e yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dennde, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam, debbo mo Liggi Seybu Gorgol e balle e waalalde. Ene huufi haalirde nde giɗo mon, sehil mon, Laamtooro Sal Abdul Toksel, gorko mo Ndulumaaji Demɓe e Jeejeengo, Saare Hamme e Nammaati, Juugel e Falo Salli, townde Tomborde. Ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel suppooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. En calminii denndaangal banndiraaɓe men hettotooɓe ndee ɗoo yeewtere, kadi taw ko banndiraaɓe men wattuɓe heen hakkillaaji haa wonaa seeɗa. Wooda heen ɓe cewtuɗen innde mumen, heddiiɓe ɓe fof keƴa heen. Wadde en calminii ɗo baaɗi meɗen Aminata Dem, woni Fatou Binta Dem, debbo mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe, a wiyaama kirki malaaki baaɗil. Ko noon ne calminirɗen Yumma Dia, dewintooɗo golle ɗe toon to YouTube, kamɓe Mamma Mbodj e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon, nde tawnoo eɓe mbatti hakkillaaji maɓɓe e ndee ɗoo yeewtere. Toon to dental men yiɗɓe Laamtooro, en calminii toon musidɗo meɗen Alsan Ñang, gorko mo Ndulumaaji Demɓe haa jooni, kono noon ne kadi banndi men debbo Jeynaba Sam, debbo mo Seeno Paalel. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on mbiyaama haa jooni ketki malaaki e ndee ɗoo yeewtere. Yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dennde, eɗen nganndi en ngarii heen daawe keewɗe. En ngarii heen daawe ɗe ngannduɗaa kaamniiɗe, daawe jurminiiɗe. Kono tan mataw ko noon huunde nde yaari. Eɗen nganndi kanko Ceerno Wuuba, ɓiyiiko debbo o ariino abbaade mo, abbii mo ngam addoyde mo, kanko Ceerno Wuuba. Ceerno Buuba noon, ciftoren ko almuudo garnooɗo janngude, ene ŋati waare, ari, tawi kadi ko laamɗo wonnoo to wuro bammum, kono noon ngooga wuro de anndaa. Woni ko fulɓe mbiyata, ladde anndaa ɓii moƴƴo, kono ɓii moƴƴo ene anndi hoore mum. Haa jooni ko e ndeen deftere ngonɗen, deftere kadi ko deftere mawni men Alsan Muntaga Demba Gano Moussa Lamine, woni Dembel Sall mo Ndulumaaji Dembe. Tawi kadi ko e tumbitere walla deftere adannde ɗam Geno adii ɗam dende, sabu ɗiɗaɓere nanaare e laawol. Ko noon en ngarino heen haa toon to oɗo ɓiɗɗo debbo ari, abbi baabiraaɗo o. Abbi baabiraaɗo o, baabiraaɗo o wi kañum ne ko ma waynoyo ceerno mum, Ceerno Njobbo. O yehi o waynoyi Ceerno Njobbo, o arti. O arti o naatti, omo haalda e ngannduɗaa hoore maaɗa e Takko e Samba Hawwa e Sira. Ko ndeen woni goram ɓiɗɗo o ari, felmi baafal ngal, ƴetti fetel muɗum, duƴƴi e baafal he, wi baabiraaɗo o, happu men yonti. So tawi aɗa yiɗi jam, ummoɗaa jooni jooni, alaa noon ko naworta ɗo so e jawdi, so wonaa noon, e kon ɗo ndefton, so aɗa yiɗi. Hay dara noon naworta ɗo e jawdi, hay huunde a yaltinta e ngoo ɗo wuro. So aɗa yiɗi noon, nawora kon ɗo ndefton maaɗa, kon ɗo henna kon njogiɗaa, ko kon ɗo tan ngoni ko ngalaa to wuro meɗen to. Kono ko heddi ko fof nan toon min cohlaani. O wi so aɗa yiɗi noon, addor kon. So tawi aɗa yiɗi jam, kanko ɓiɗɗo o haalata, o wi mi haɓɓu ma ɗo haa tiiɗa, mi tirma e gaccungol, mi daasirma puccu. Hade am yaade, mi woppata ɗo e ngoo ɗo wuro kaaltoowo. Hay gooto mi woppata e ngoo wuro. Seede, dewalam ɗo henna e ngoo ɗo wuro woodata. Mi warat kala ko ene ɓosa, kala kene dilla e ngoo wuro, mi warat ɗum. Mi boomat kala ko ene foofa e ngoo ɗo wuro. Ko heddi ko, mi rufa heen kuɓɓam, mi duppa. Mi rufa heen kuɓɓam, mi duppa. Mi duppa ngoo wuro e nde falnde, maayɓe caroo no boobi. Ceerno hafti, fooɗi Takko goram. O takki ɗum e tiinde makko, o tukki e tiinde Takko, o ɓooci mo. O wi mo, mi yaafori maama Geno. Aɗa waawi nanngude edda, mi rokkiima daande maaɗa. Yarlo mi, yaafo mi, hakke guurdigal men. Mi duwani maama noon. Mbiyanaa mi Hammadal. Mi yoɓiriino mo, mi yoɓirii no ɗaminirinoo ni. Teddungal daasaama. O rokki Sira e Samba Hawwa e fina juuɗe. O hoolaani Takko noon, sabu o natti wonde cuddiiɗo makko. O yalti. O rokka ndimaagu makko. O waɗɗi. Kaakon makko watta e ndimaangu wonngu, kono ngu duppiti. Puccu makko e puccu ɓiyiiko cawnondiri. Gulaali e luukaali piyanɗe ene ngayne. Conndi ene ruuka, punndi ene ruuya. Hannde gannawol yii ko meeɗaa yiide e nguurndam mum. Ko meeɗaano yiide, meeɗaa ɗum, ɗum ɗo meeɗaa waɗde. Hay e ndeen, e jamaanu ruggooji, waaw koɗa, ɓe cikkaani so tawii meeɗii waɗde ko hono ɗum ɗo. Gannawol fof. Gannawol fof anndi hannde ɗii duuɓi e kitaale eɓe moofti wolwere nde heƴaani e poos. Eɓe ngondi e laamɗo jebbiliiɗo galo miskiino. O jaloowo jalnoowo, moosoowo, o almuudo binndanaaɗo baa tawi ene ŋati waare. Ko ɓoortuɗo lefol laamu ene rutti e goɗɗum. O gorko ko joom pellital e fimde faande to Geno. Tawi kadi ɓe nganndaa ko gilli ndewdaa ɗoon. Semmbe gilli noon mbaawi fof. Semmbe gilli mbaawi fof. Gilli ɗo yooli neɗɗo fof heewaani yaltude, heewaani suppitaade. Ko ɗum waɗi en mbiɗo e nde to yimre meɗen, e ɗo mbiyeten yonta am ngare jimin gilli, gooto fof sifo heen mo ko anndi. Hetto min mi sifo heen seeɗa, sinno gilli ngonno denngere walla mbaagu, yontaaji ɗi ndawri wolde, ɓalli keewɗi keewa gutte. Kaa to yimre nde haaɗoyanno, ñande naatɗa e maayo gilli noon fellit heddaade heen, ngam lummbaade tan ƴeeŋnataama. Ngam nde to bannge alaa fonngo, njanta e ɓeen yoolinooɓe, ngam mumen abbaade gilli. Ndeke ɗi gilli ngalaa duuɓi. Njokken. Tigi. Tawa kadi, yaltude heen weeɓaani. Heewaani suppitaade tawa alaa nganndanɗaa hoore maaɗa batte. Semmbe gilli mbaawi fof. Gilli ɗo yooli neɗɗo fof heewaani yaltude, heewaani suppitaade tawi ngannduɗaa alaa batte. Tawa alaa batte. Kala ko dilli, ko dillini ɗum ko ɓuri, gilli njooli mo e laawol Geno. O tawi toon kadi ko ɓuri mo semmbe. O tawi toon ko ɓuri gilli, o tawi toon ko goonga, o tawi toon ko Geno. Takko ene aani goram. Nde huɓeere, ko ndaare mum fof ko ceerno o yiyata. O ceerno mo lumno gilli luɓal gontungal ko dokkal. O ceerno pijoowo, jalnoowo, o ceerno gittunooɗo mo gooto, o kannooɗo mo yeeweede. O ceerno cuusnunooɗo mo, o ceerno ɗoftuɗo mo e ɗaɓɓere Geno. O kaɗɗo mo unde, yiilaade e teenoyde. O koltinɗo mo, o ñamminɗo mo, ñawnduɗo mo, o baɗɗo mo laamɗo. O kuɓɓuɗo e galle baaba makko fooyre diine, o ceerno mo jogoraani yejjitde. O ceerno mo jogoraani yejjitde. O ceerno mo lomtini e jonnde Hammadal. O faami hankadi ne ene selli gilli ko ngoowka, ene selli gilli ko ngoowka tan. Ko ngoowka waɗi haa ceerno yooli e ɓernde makko, lomtanii mo Hammadal. So aɗa yiɗi jam, yo taw aɗa mala ɗum. So aɗa añi bone, yo taw fesaaka e tiinde maaɗa. Saɗa añi bone, ya taw fesaaka e tiinde maaɗa. Takko ne, ko ɗum woni ko tagana. Ceerle bettuɗe, ceerle kaamniiɗe, ceerle muusɗe, sabu wonaa pawaaɗe e hare, wonaa ɗe wo, wonaa ngannduɗaa hoore ma, ɗe yaw duumiiɗo sakki, wonaa ɗo hutaare woni. Tawde o yejjiti Hammadal noon, ene waawi o yejjita ceerno. Omo anndi ɗi gilli njiida. Omo anndi ko kamɓe ndardinoo e diidol ɗo enɗam, so tawii ko kamɓe ndardinoo e diidol ɗo enɗam tawaaka, ɗo kosam sakkaaki, ɗo nehodaade jinngaani, to jeydeede alaa, jiideede woodaani. Omo anndi ko ceerno foolatnoo hakkunde makko e Hammadal. Omo anndi ko ceerno foolatnoo. Won ko ceerno waawi ko heewi ko Hammadal alaa. Won ko ceerno waawi ko Hammadal alaa. Won ko ceerno jogii ko Hammadal kadi jogaaki. Takko ina anndi kam e hoore mum koko jam fii ceerno. Omo anndi lewru makko koko darii. Omo anndi ko cowiiɗo. Omo anndi ko cowiiɗo. Kono o fiɓaani haalande hay sira o belaa. Mo ɗaminii o jogoraani haalande ɗum hay gooto. Sinno ceerno ina anndunoo, ene waawi yaha, kono ene waawnoo yaara artude. Ceerno ne waawnoo yahde, kono ne waawnoo yaara artude. Ene waawnoo nduureedu, so tiniino o waasa seerde. O yahatno sabu omo anndi o ɓiɗɗo woppidaani mo e sago makko. Geno yettaama nde o haalanaani nduureedu ceerno. O jaŋtaaki, o simtaani. Jooni Junngo makko ummotaako e ndu reedu ɗo jooni. Siftoren noon, reedu ndu waɗiino sahaa, so o ndaari ndu o woya, so o memi ndu o woya, so o ɓooriima o woya, so o leliima o woya. Sabaabu nde miijanoode mo ko ƴettunooɗo reedu, saanga ngannduɗaa hoore maaɗa, nde oɗo henna jaarga heɓti mo, nde jaarga yani e makko e nder galle baam makko, kanko tan e poolal, jaarga yani e makko jamma heɓti mo, haw sikki ko ƴettude heen reedu, ndeke ko kulol tan wonnoo. Ndeen o memataano, so o memi reedu ndu tan goram, o wonatno koye woyde. Jooni ko jokkol makko e ceerno. Ndu ɗo reedu, junngo makko ummotaako heen e mayru, ummotaako e mayru, sabu omo miijoroo ndu ko ceerno, omo miijoroo ko jokkol makko e ceerno. Ko woni ngoowka ko yiɗde, walla yiɗde ko ngoowka? Ɗoon ko laamndal jaabuwol ko onon njogii. Mbele ngoowka ko yiɗde walla yiɗde ko ngoowka? Hakkille makko nani e o gorko taaɓinooɗo damal maɓɓe, waɗi kulol e cuusol haa yottini mo yiɗde mum. Ceerno, hay so haalaani, ene suusnorinoo lefol muuɗum laamu ngol. Laamɗo yejjittaa laamu mum. Ceerno ene fimnoo so wonaa ko ɓuri mo, alaa ko ɓuri ɗum. Ceerno ene fimnoo ɗum e ɓernde mum. Ceerno ene anndunoo hoore mum, ene anndunoo ko ɓii inne annde, ene anndunoo ko laamɗo laamotooɗo saare bammum. Ceerno ene anndunoo ko laamɗo galo ete e ganndo. Ɗee geɗe ngonataa e neɗɗo hula. Neɗɗo suusataa hooloto. Neɗɗo suusataa hooloto. Neɗɗo suusataa hooloto. Ceerno ko koolinooɗo iwdi mum, hoolii ganndal mum, hoolnorii lasli mum e laamu mum, hay so haalaani. Ɗum ɗo fof, Ceerno ko hoolnorinoo ɗum, hay so haalaani. Takko ene miijoo Ceerno kono o woyaani. Sahaa fof o miijoo mbele o wonaa puuntaaɗo tan, haa o yalta ngoo ɗoo wuro, o waree, kanko Ceerno. Ɓernde nde yeedaani, miijo moƴƴinaani maayde. Ceerno Njobbo jaɓanii Hammadal, Ceerno Njobbo jaɓanii Hammadal yo duɗal ngal wuur, yo ngal heddo. Ma o waɗ e maggal jannginoowo. Ceerno Wuuga woppii ɗo batte, o ñiɓii ɗo duɗal e galle mo, o ñiɓii ɗo duɗal e galle mo alaa almuudo, alaa jannginoowo. Galle o fof ma sirŋino mbele almuɓɓe ɓe e jannginooɓe ene mbaasa fottude e caɗeele teeŋtuɗe. Galle o fof ma sirŋino heen. Hannde, Takko findi ko e sohla mawɗo, o waasi ndiyam, yooɓordu makko woppitii, o eeri fina, ari e makko. Oon ene wondunoo e sikkitaare ko cowiiɗo, kono miijanooki kay o heɓii ɗo. Miijanooki o heɓii ɗo, o yettiima ɗo. Ndu reedu ko bettundu. O fewaani so wonaa tan omo ɓeydii e ñaamɗe, nde wonnoo o heɓii ɓanndu. Ko reedu dikkuru, ndu yaltaani, Takko meeɗaani ɓamde reedu so wonaa ngol ɗo laawol. Fina wertanii mo les, walli mo haa o telli. Tellaade mo fof e fappitde mo ɓiɗɗo gorko timmuɗo e leydi woni gootum. Fina ene hamdinoo, Takko ene huufi, ene woya, ene jannga, ene jannga, ene woya, omo woya, tiggu ene woya, kanko Takko. Omo heytoo, deƴƴu noon gorko mo cinndi cowe, deƴƴu noon koy, deƴƴu koy, tikkoowo mo jo defte, deƴƴu noon laamotooɗo am, deƴƴu noon dono joom buulel. O tinaani, ndeke Fina dogii, yehii to Sira. O tinaani, ndeke Fina dogii, yehii to Sira. O tawi ko oon ene hacitoo. Denkiri noon ko joginoo ko tan tiindi e makko. Ɗum woowaani. fina naatde e o galle, o weeɓaaka ɗum. Nde wonnoo o bismaaka heen, o hollaaka ngoon yeeso. Sira wi, "Jam finaani, jam finaani e am, yaawe am, ko woni? To boni immoriimi, yaawe am." Fina wi, "Wallaahi ko jam, hannde kay ko jam ari, ari e men, Takko jibini, Takko jibini jooni." Tan Sira roondii mo, ene dogda e makko. Sira ko debbo timmuɗo, ene dogda e Fina haa ɓe njettii damal galle, o joƴƴini mo. Eɓe keñoo, eɓe keñoo, yimɓe ene ndaara ɓe. Haa o yettii, o tawi nganndaa Takko gasnii fukaade ciggu mum. O ƴetti mo, omo yima, omo ama, omo woya. Omo noddira mo, omo noddira mo, "Hayyoo guuroowo, hayyoo leelɗo, hayyoo baabam, hayyoo deedam, hayyoo Hammadilam, tokara Hammadiiji." Omo yima, omo ama, haa yimɓe galle maɓɓe fof njoofi e maɓɓe. Ɓee ene ngoya, ɓee ene nduwoo, ɓee ene ngondi e kaawis. Ɗum ko ɗamtindanoo, ko ɗamtindanoo. Ko jooni Sira yeeƴi e Takko. Sira yeeƴi e Takko. O wi, "Kooni Takko miñam, ko aan waawi. Hol fof no cuuɗirɗaa mi ɗum ɗo lebbi 9? Ɗum no waawiri wonde? Lebbi 9 aɗa suuɗi ɗum?" Wallaahi ndeke neɗɗo fof won ko suuɗata. Baaba Maal wiino en noon, aadee fof won ko suuɗata, aadee fof won ko reenata. Ko noon. O wi neɗɗo fof won ko suuɗata, neɗɗo fof won ko moftata. Takko noddi Fina, o wi, "Kabaaru o noon ko miin haalanta ɗum deedam. Miɗo anndi ma o yeenam." Fina moosi, wi mo, "Mi waawaani fadde mi haalanii mo. Nde wonnoo ɗii dumunnaaji fof ko ɗo boni o woni, o woni goram. Gila Ceerno hooti, o alaa e jam. Hannde kam ma o welto haa wona seeɗa. Hannde kay." Hannde kay ma o welto haa wona seeɗa. Ngoo wuro hannde alaa ko yeewtirtee so wonaa ngol jibingol Sira. Arii haa e Fina, alaa ko yeewtee so wonaa ngol jibingol Takko. Ngol ɗo jibingol tan yeewtee. Jooni noon Sira ari haa e Fina. O wi mo, "Aan ngal ndeke aɗa teddi haa maayɗaa. Min dey beccam ɗe a ɗeɓi fusde ɗum, beccam ɗe fof nana muusa. Fina, jeewalam e o ñalawma, e o kabaaru mo ngaddanɗaa mi, mi wattiima e yiɗɓe am." Ciftoren Fina gila lomtii e suudu Takko, Sira e makko ngaldaa haaju, ngam Sira welanooka dewgal ngal. Kono hannde oɗo subaka, Sira ñaagiima mo yaafuya, wi hannde wattii mo e yiɗɓe mum. O wi, Fina wi mo noon, "Mi yarlimaama, mi yaafimaama. Yarlo mi, yaafo mi." Fina girñitirii noon, naati nder suudu mum, yaltini wutte mo meeɗaani ɓoornaade e cakka mum, itti totti Takko. Itti totti, njaafoɗon, itti tokki Sira. Ɓe koolondiri, ɓe koolondiri goram. Ene weeɓi, ɓe koolondiri, eɗen nganndi haɓde ene weeɓi, satti noon ko weldinde. Hannde ene selli, ɓe mbelditii, o ɓiɗɗo kam addi jam, o addi ngannduɗaa hoore ma, o itti gedde e ɗoŋondiral hakkunde maɓɓe, e hakkunde ɗiɗo koreeji, e hakkunde ngannduɗaa hoore maaɗa, ɗeɗo, ɗam ɗo enɗam, oɗo ɓiɗɗo kam addi jam. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo ɓiɗɗo o ari addi jam ɗo, ko ɗo tigi woni enen dartinɗen haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi, ma en ngar njokken. Nde tawnoo hannde en ɗeɓi hiirde seeɗa, taw haaju feriima en, ko ɗum waɗi yeewtere nde hiiri arde. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya, onon fannooɓe yeewtere nde, oɗon nodda, oɗon cohli, oɗon ngoƴa, ko jam tan wonnoo, ko cellal, mataw ko haaju tan wonnoo, ko ene waɗa sahaaji. Ɗum noon on ñaagaama yaafuya ngam leelde en arde. Haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on njaaraama haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. Ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe, njokken hettaade haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Ma en njokku e ndee ɗo yeewtere haa ɗo geno haanni fof, so jeyɗo o ñaawi. So eɗen celli, eɗen cellira, alaa ko woƴi en so wonaa ɗum. Ɗum noon Abbas, Malal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi, on njaaraama, golle mon njooɗi peewi. Jeega bannge ko giɗo mon Laamtooro Sal Abdoul Tokosel ufno haalirde hannde jamma hannde ka. Ɗum noon en ndokkondiri aadi haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. On njaaraama tigi e kettogol.